Yewtere men hannde noon fayi koye gujjo, gujjuɗo hono artirta ko wujjunoo ko. Eyyo, neɗɗo wujja, ƴeewe hono artiri ko wujjunoo ko. Ɗum hono yarata, ko ni ɗum wayi. So gujjo wujji e nokku ma, wat feere nokka koyngal leydi makko, hay so ɓoorni paɗe noon. Nokku koyngal makko, ɗo dari mo wujja, nokku koyngal makko. So a nokki koyngal makko, njaha ƴeewoya papaye mo ɓendaani. Ƴeewa tamaate ɓutte ɗe, taw tamaate ɓenndude. Ɗe geɗe ɗi ƴeewata, worti ɗum ko ƴeewata caanngol, taw ko caanngol ɓuuɓngol, toujours taw ne leppi, taw horata. Wamma ɗum alaa, ngasa ngaska, taw toujours aɗa roosa, aɗa waɗa e ndiyam e ngaska he. E gonngol, so tawi gujjo wujjiima, yaa hoccu koyngal leydi makko no mbiɗen jooni ni. Eeɓa eeɓre e dow papaye mo ɓendaani o. Nana toon tamatere nde, tamatere nde adoto. Nana tamatere nde e nder ngaska ngasɗa e nder papaye o. Ndewna heen leydi koyɗe makko ndi. E on tuma uddira ɗum ko taññiɗa ko, ko taññiɗa e dow hoore ko, haa wayno maage ni, mbatta heen omboode nde, ombo ittiɗa e papaye o, omba. So a ombi ɗum haa gayni, so a ombi ɗum haa gayni, on tuma njaha caangol to, tawi ko caangol ɓuri ɓattaade ma. Ngasa ɗum ngaska haa luggiɗa, mbaɗa toon papaye o. Taw noon ɗe laaɓa ɗon toujours sojjata ko waɗata ndiyam tan. O amma ɗum alaa, ngasa ngaska, mbaɗa toon papaye o e ko woni e mum ko fof, ɓaɗa koliimo haa gasi, a waɗi ko poɗɗa addu ko fof, mbaɗa e nder ngaska he, taw toujours nde pinɗa fof, aɗa roosa ngaska ba. Aɗa jagga ndiyam, aɗa rufa e ngaska he, ngaska ne leppa. On tuma noon, so a funni uddude ngaska, ƴeewa leggal, ko e leggal manngel ni tan, leggal tan, ko ngal woni fof, pala, pala e hunuko ngaska he, njorta heen leydi. Kono subaka fof, aɗa mbaɗa heen ndiyam. E on tuma tawi gujjo ma o artaani, o heɓat ɓuut koyɗe, koyɗe ɓuutat. Haade ma no jortuɗe ngaska ne waɗa heen anniya ma, ka kam gujjaaɗe ɗe yo ngartu. Gujjo o yo artu haa ɗo addanam ka kam gujjaaɗe ɗe. Ka kam laaɓɗo cere warñeendam yo artu. On tuma jortaɗe rufa e ndiyam. So artaani koyɗe makko ɓuutat. So tawi koyɗe ɓuuti, so tawi o artiraani o tiiɗi hoore, koyngal taƴete. En waawi rewde haa wona maaje makko. So tawi noon artiri noon, ya ngasa ngaska ka, njaltina papaye o, bonna mo. So altina bonnu mo, pusa mo ho bona. Hay so tawi ko mo ñoli, yaltin pusa mo. E on tuma gujjo o serta heen. So wonaa ɗum o serta heen, haw maayda heen. E ɗo noon centa suudu gorko mo kayne kaniraaji kana mboɗo cewlaje ɗa ko.